Bismillahi caɗeele miijoji kujjitimi jammaagu ndonkumi ɗaanaade caɗeele renndo aaranimi hakkille miijoji ndeggodiri dartaaki no baade saɗeende yaande fof wonde geewo leewo kaftimi njooɗimi ndonkumi ɗaanaade fittaandu heewi itti metti e ɗe caɗeele ngañguuji keewi e nder saare wargooji ndeggodiri e dunaare baasal duumiima galleeji carondiri njamfuuji keewi hoolaari eggi enɗam haalaama e ɗemngal haaɗi woɗɗaani horam etaama ronkaama ɓamteede goongaaji njamtaama gonɗaaka nafaani diine e terɗe hanna ɓerɗe yettaaki leñamaagu dawruɗi leyɗeele ɓamtaani yejjitaama moƴƴuɓe ɗiɗo njibini en yejjitaama to gooto bajjo lasɗi men yejjitaama yidde sabaabu goodal men yejjitaama gandodiral goorooji ceerungal liƴƴi men safaruuji temodini keewal caɗeele men endaama etaama ronkaama gasa ellaaji men ko ceertuɗen ardinaama dow ko njiiɗuɗen felondiral heewi nafaani ngol laawol ngoppen so en lootaani ɓerɗe daɗal alanaa en ndenne jaabatee kala ñaagunde men so ɗum ronki ƴiiƴameeje lootoɗen belal baa gorko mo aaden hebbiya e sawtol mayram ba